Leñolam, ngare njanngen binndol Pulaar. Njanngen winndude binndol cellungol ngol, taw kadi koye Pulaar. So neɗɗo waawi ɗemngal gonngal, kangal waawi wonde kala, ɓamtitan ko hoore muɗum, kono ɓamtaani leñol mum. Leñol noon ɓamtata koye dow dental, koye dow piɓondiral, kono ko jaŋde ɗum renndata ɗum, ko jaŋde renndinta ɗum, ko jaŋde fiɓondirta ɗum. Te jaŋde waawnde wonde nde koye ɗemngal muɗum wonata, wonta e ɗemngal gonngal. Njanngen e ɗemngal meɗen, mbinnden e ɗemngal meɗen. Hoto njawen ɗemngal meɗen, ɗemngal jawningal woodaani. Ko neɗɗo yawata hoore mum, kono ko woni ko yawnaaki. So tawii noon en mbaawi janngude ɗum, en jaggondiri, tan en nawrat leñol ngol yeeso. Ma en ngittana geɗal ɓuri ko leyɗeele ɗe njaaɗen fof ngonen heen arani en. So tawii en njanngi e leydi ndi ngonɗen fof, en mbinndi ɗoon, weli metti en ngittante geɗal. Sabu tawata ken ngonti doole. Eɗen mbaawi ko heddiiɓe mbaawi ko, kono kadi eɗen mbaawi ko njeyɗen ko. Eɗen nganndi ko ngonɗen ko. Ko ndeen ndenteten, ndeen kuleteɗen, ndeen ngittanteɗen geɗal. Ngare.